Janwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe ayaw Pindi TV min calmini on ɗo mbaw non wonde dundi babade bande kala min bismimon e kelle gadandiroɓe no jeyndi alarba jeenayi lewru janvier 2025 bisimilla mon e kelle gadande robindo jeyndeji puɗɗortoɗen ko jayde Le Soleil ɓe garti koye base militaire française en Afrique ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe leydi France ɗo e nder dunde Afrique ɓe garti kamɓe Le Soleil yide ko de la fermeture à la déchirure caggal nde wonno teddungal hande oɗo saaha kan haala haɗum nattini wonde teddungal kamɓe ɗin haalalaji ɗi ganduɗa oɗo saaha caggal jabtowol Emmanuel Macron addude en yande mum yidini o mo ganduɗa ko kanko tigi woni Julia Bi président du think tank wacci o holiti wonande kanko horejo leydi France Emmanuel Macron kan haala ko yetno noon to banggue wonande leyɗele Afrique ngal pellital ngal ɓe ƴetti e ngal jabtol ɗi ganduɗa o haali ɗum fewde dunde Afrique ko ɗum hunde nde ganduɗa e ɗum wawi adde pusgu kam e caɗele hakkude Afrique kam dunde Afrique ɓe ganduɗa ko toon tigui joɗino base uji militaire France leydi France kam e yoga e ɗen leyɗele jayde rewmi quotidien ɓe garti koye Barthélémy Diaz en 10 grâce kanko Barthélémy Diaz ɓe garti noon eɗen caɗele ɗe ganduɗa ni ko les 4 géreurs to banggue wonande dawrugol kanko Barthélémy Diaz o ne wayno heeɓi ɗum ɓe garti ni to alhaali ko yetno jeu 2026 ɗo e leydi Sénégal walla men ɗo e lamorgo leydi Dakar ɓe garti e to banggue wonande verdict to banggue wonande procès ɗen ɓe ganduɗa ko kayti gonno joguinoɓe nden kay kisal wonande Samoussa Kaddu hani e ko yetno to banggue ittugol makko maire de la ville de Dakar toon to assemblée national ɗum ɗo kala hanke Barthélémy Diaz o arti hen jayde révélation ɓe garti koye kanko Barthélémy Diaz o holiti omo ha joni ko kanko tigui woni maire de la ville de Dakar diffamation et injure caggal nde Cheikh Oumar Anne Kayi windi waɗi plainte fewde Oumar Sow responsable politique Yeumbeul Sud ancien ministre conseiller horejo leydi gonnoɗo président de la république Macky Sall kanko Cheikh Oumar Anne holiti noon ɗum ko caggal nde on takkimo gueɗe ɗe ganduɗa ɗum saabi wonande on plainte jayde la dépêche ɓe garti koye le député Abdou Mbow kay waɗi ko yitno noon e ɗaɓɓere jagorɗo kalfinaɗo julago ministre du commerce nde wawata yaltude artude addande ɓesguji leydi Sénégal to banggue wonande laɓɓinande ɗumen holko saabi wonande ngolɗo ɓesgugol to banggue wonande guura ka kono ɓe garti e ɓen jakartaji ɓe ganduɗa hanki o mbaɗi seppo wertagol leydi ndi jayde li quotidien ɓe garti koye implication de la ville de Dakar ko yetno noon l'organisation des JO de Dakar 2026 kanko Barthélémy Diaz porte le combat holiti wonande nden haare mo waɗ ɗum internationalisé kono warti ko yetno to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi jogui gombo juɓɓudi ndi kanko Barthélémy Diaz o arti yiide wonande yande e on comité national olympique sportif sénégalais kinos to banggue wonande juɓɓudi ndi ganduɗa oɗo saaha nana waɗiro ɗum kono o arti hani kanko Barthélémy Diaz e yiide wonande ko yetno e to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko kaytigi jogui hande oɗo juɓɓudi ndi copreje ɗe ganduɗa ko ɗum ima hen kono kadi golle neɓɓe mbaɗiri ni ɗum ɗo kala kanko Barthélémy Diaz o arti hen en ƴeewoy to jayde point actu ɓe garti koye to banggue wonande caɗele to banggue toɗɗugol o mo ganduɗa ko Hawa Bocara Ly saabi noon wonande ɗum waddino caɗele hani e haalulaji hakkude fitina mbiyen lande Pastef ɗum saabi point actu waɗi une première dans un parti au pouvoir ɓe garti kamɓe point actu yiide lande Pastef e ngol toɗɗugol ngol horejo leydi ƴetti duunaji jawtuɗi ɗi addi haalulaji mo ganduɗa ko Waly Diouf Bodian Fadilou Keita Guy Marius Sagna ha e ko nandi hen point actu holliti wonande laamu Abdou Diouf Abdoulaye Wade ha Macky Sall ala hen kala mo ganduɗa jaɓino yimɓe mum e kala e saaha yaltude jalte ɗe ganduɗa ko artude wasde yadude e ɗen toɗɗugol ɓe yiide ni kamɓe point actu Amadou Dansokho Maguette Thiam kañumen keɓino caɗele to banggue ko yete ko liberté e laamu Abdou Diouf ko noonne kadi Abdoulaye Wade o mo ganduɗa dañjino caɗele Abdoulaye Bathily ko noonne kadi Macky Sall hakkude mum ganduɗa ko Moustapha Cissé Lo ha e Moustapha Diakhaté jayde tribune ɓe garti ko le gouvernement peine à expliquer la hausse des prix lamgo sahani jogui caɗele ha joni laɓɓitande yimɓeɓe holko saabi golɗo ɓesdugol to banggue guura haɓuri tengtude diwlin kam e ko yetno ko sukara kono ɓe garti kanko Barthélémy Diaz e jaltal makko hanki holiti ha joni mo jokki wonde maire de la ville de Dakar jayde Sud Quotidien ɓe garti koye rationalisation des partis politiques ɓe kolliti holko saabi ha joni leydi Sénégal holde wawata ƴettude ngal pellital mantudi
ngal tigi wawde altade kam e ƴewtade ɗin landaji politique ustude ɗumen kono kadi wattude ɗumen e lawol jayde Les Échos ɓe garti koye alhaali Prodac ɓe kolliti noon juge o ko kañum tigi yamiru omo ganduɗa ko kanko tigi woni expert Abdoulaye Dramé ko kay tigi waɗa confié halfina ngam tigi wittu hani e holkisade ɗen caɗele ɗe ganduɗa ko teskade hen e yiide jayde Les Échos les 4 missions importantes ɓe garti kanko omo ganduɗa ko Abdoulaye Dramé expert comptable mo ganduɗa ko kay tigi totta balɗe capanɗe jeegom mbiyen lebbi ɗiɗi ngam wawa addude ko laabi e ko yitno e on alhaali Prodac kono ɓe garti e Barthélémy Dias descend en flamme Diagne Ndiaye mo ganduɗa ko kay tigi jogi juɓɓudi ko yitno jour 2026 ɗo e Dakar o arti noon to alhaali juɓɓudi ndi hani e milliard uji ɗi ɓe ganduɗa kanko Barthélémy Dias holliti ko abbi e nogas e ko fawi eɓe jogori wadde ɗum to banggue wonande jiɓɓawde golle to banggue beeji mabɓe d'avion gurdam mabɓe hay ko way noon kanko Barthélémy Dias o arti hen jayde Direct News ɓe garti ko France et l'Afrique qui a trahi garti ko yiide dunde Afrique e leydi France holen jam fiiɗo goɗɗo e yiide kanko Emmanuel Macron ballal ngal leydi France waɗani dunde Afrique to banggue rende nden kay kisal hay ko nandi hen o holliti wonande ko jolti hen ko wawde riwde ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe leydi France e dunde Afrique ɗum ɗo e walde kala ɗum saabi Direct News arti yiide Ousmane Sonko holliti sinno wonano ɓen ɓe ganduɗa ko taniraɓe ɓen ɓe ganduɗa ko Afrique naɓe e deuxiéme guerre mondiale hande oɗo saaha leydi France ayata koye leydi Allemagne ko noonne kadi président leydi Tchad janɗo e leydi France et ministre des affaires étrangères tchadien omo ganduɗa holliti wonande ɗin sacrifice uji ɗi dunde Afrique waɗani leydi France e leydi France yoɓani teddugal jayde L'Observateur ɓe garti ko e to banggue wonande jangol ɓen ɓe ganduɗa ko policier ji jaaɓe e OCRTIS ɓen ɓe ganduɗa ko trafiquant de drogue en hutornoɓe motoji ha jane mabɓe kolliti o saaha noon caggal nde waɗa losko omo ganduɗa ko biyeteɗo Fat Bintou Mbaw hani e yadiɓe mum Moussa Mbaye e ko way noon ɓeɗo kala pawama jungo losko ngo noon udditama kono ɓe garti e to banggue reddition des comptes ɓe garti to banggue parquet financier on mo ganduɗa ko juge d'instruction ko kañum tigi halfini on dossier mo Prodac omo ganduɗa ko Abdoulaye Dramé ngam tigi wawde bisade kam holkisade e ko yitno e on alhaali jayde public ɓe garti koye chômage en hausse e nder temedere kala nde jettuɗa hen nogas piccal tati ɓe kolliti ɓeydima ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal naɓe fotɓe nadde golle tawi ko joɗiɓe tawi gollani jayde le public arti hen jayde Le Quotidien ɓe garti koye Diomaye et Sonko à l'épreuve du parti ɓe garti noon koye toɗɗugol to banggue wonande kanko hoorejo leydi ndi heɓen tawete sukaɓe taweteɓe landa Pastef sey fidde kam e caɗele wasde yadude wonande e ngol toɗɗugol ɓe garti e yiide wonande ɗum ɗon ko ɗum caɗele nde ganduɗa enen ɗo kani landa Pastef kono noon hakkude kanko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye hoorejo leydi ndi ɗum saabi Abdoul Aziz Diop mo Forum Civil holliti ɗum ɗo so ɗum hajaka ma ɗum won noon caɗele ɗe ganduɗa pusgo Pastef ɓen ɓe ganduɗa hande o ko kañum jogui wonande taltali leydi Sénégal jayde L'éveil ɓe garti koye approvisionnement du marché en sucre to banggue wonande sukara caggal nde holla ngakkugol mum ɗum saabi compagnie sucrière arti hen laɓɓinde kono ɓe garti to banggue wonande e jogade ko yete ko sukara e timmal ngam wawde sarwude ɗum ko yete ko noon e nder marché o ɓe garti kamɓe L'éveil ha joni e kanko Barthélémy Dias biɗo ha joni omo jokki wonde maire de la ville de Dakar. Bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a Yawpinde TV ko ɗum woni komin doɓinnomon e kelle gadande o bindo jayndeje subaka hande o min nokkon aadi alkamisa janggo so hawre wele dal.